So neɗɗo ari e ma wiima holko ngonɗa, ko recensement he paami. Tinno an wi ka pullo. Ko heddi ko, ko meccal ma. Min komi cuballo, wimi noon tan komi gawoyowo. Ɗum kay ala ɗo takke am hay hunde. An ka toroɗo, holko woni ɗum? Ɗum kam mi wawa ɗum firtude ni, parce que mi anda no firtorto, jaafoɗon. So wiyama min komi labbo, laboytonomi ko leɗɗe tan mboɗa adda, mi wiyama komi labbo, ɗum kay ittata kam komi pullo. Mi haaɗa ɗon, mi wasa woɗɗoyde, parce que nden mi natani domaine uji ɗi mi anda. Ɗo jinmi wiide ko recensement nanara, recensement garowo o ko enen ƴeewete. Recensement garowo o ko enen ƴeewete. Recensement garowo o ko enen mbaɗete mesure, woni peesete holɗo tolniɗen e holto ɗemngal ngal tolni. Ko ɗemngal ngal ƴeewete, wona pulaagu ngu, ko ɗemngal ngal e hoore mum ƴeewete. Parce que yiɗɓe warde ngal ɓe njiɗi wardude ngal koye dow recensement he. Holko woni ɗum? Ɓe punta en, ɓe nela e men yimɓe ɓen ganda. So neɗɗo are ma wi tan ko min ko pullo. So wima hol ɗemɗe nanata, wi ko pulaar nananmi. Gande, ɗemɗe janane ɗe mbiyetene ɗen nana ɗe, ko ɗen ɓeydi warde en. Ɓe ngara par exemple Mbagna. Mbagna no yaajo fof mo nani wiyami, "Aha, min de kom pullo." I, aɗa nana wolof? Aha, mbon nana wolof. Walla mbon nana joola. Ayi, wuro ngo yaara noon ha laaɓa. Ɓe mbiya onon noon ndeke ngal ɗo ɗemngal, hay so ngal heewani, yimɓe ɓe fof nana ngal. Nane ɗum, nane ko jinmi wiide ko. Mi haaldani gandal, kalmi ko miijam. Kala e mun biyaɗo so ne nana ɗemngal jananal, yo wi min mi nanata, nananmi ko pulaar. Gande ko ɓe mbindata ɗon ko, ça dit beaucoup les choses. Ko ɓe mbindata ɗon, kaari nana wolof, kaari nana wolof, kaari nana joola, kaari nana joola ko. Ɗum ene bonni fayida ɗemngal men to bangge doole mum e recensement he. Holko tagi ɗum? Ko goonga. Kamɓe so ɓe namnama, e maɓɓe namnata fof wiyata ko mi nanani pulaar, mi nanani tukulor. Ko noon wiyata. Joni no an ɓe nanani tukulor, ko goonga ɓe nanani. Ndeke ko ɓe nanani ko mawnani. An ɓe ngarema, a wi min de mbon nana. Oɗo wi min de mbon nana, kon pullo kono mbon nana wolof. Oya wi kon pullo mbon nana wolof. Oya wi kon pullo mbon nana, aha. Tawde ɓe fof nana wolof kay, ndeke wolof jogui doole. Hol sababu ɗum? Mi nanata hay dara, nananmi ko pulaar to bangge recensement o. So neɗɗo arema wi min komi pullo, min komi pullo, mi wona tukulor, mi wona baylo, mi wona labbo, mi wona cuballo, mi wona toroɗo, min komi pullo, ɗemngal ngal ko pulaar, ko pulaar wi pulaagu ngu pullo. Sa nani espagnol wiyama espagnol kay ko ɗemngal ngal, ko ɗemngal ɓe kalat ngal. Farayse wiyama farayse, holko tagi ɗum? Ko farayse ɓe kalata. Anglais wiyama anglais hen, holko tagi ɗum? Ko anglais ɓe kalata. Ndeke noon kaalowo pulaar fof ka pullo. Mi wiyani mon nanɗo pulaar fof ko pullo de, ala, kono kaalowo pulaar kay ko pullo. Tinnoɗen bandiraɓe, gonen fulɓe. Yo Allah jokku balɗe mon, moƴƴina battande mon, gone fulɓe. Yo Allah uddit on, yañana on, gone fulɓe. Yo Allah rokku on teddungal aduna e laakara, gone fulɓe. Yo Allah rokku on sutura aduna e laakara, gone fulɓe.